Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓaawo nde huntiɗen e leyɗele goo fii jeena e jombente on, waɗen ɗo yewtere ko raɓɓiɗi. E ko yowondiri e wano ko wiinoɗen kon, yimɓe ɓen hino yaltude fii jombugol. E haray hiɗen anndi affaire jombugol ngol ko huunde yamiraande, no tabiti ka Qur'aana, no tabiti ka sunna Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Kadi non, ɗum ko amaana, ko hoolaare e nde yimɓe ɓen dewtata e hoore maaɗa. Immorde e famille sonnaajo on, kañum ma e famille ma on wonɓe yahde torano ma ɓen, kañum ma e sonnaajo innoowo hino faala ma fi dewgal sunna e farilla. E ɗum ɗo ko amaana, ko hoolaare. Tawti ɗon kadi yimɓe taweteeɓe ɓen ñande nden jombata. Hakkunde imaamuɓe, karamokooɓe diina, taweteeɓe ɗon, seeditotooɓe, waɗanooɓe ma du'a, yo Allah waɗu barki e dewgal ngal. E ɓee ɗoo fof haray hiɓe jikku ma, hiɓe hooli ma. E hoore ɗum kadi, nde saa'i nde hiɗa faale jombugol, sa yalti fii sonnaajo on, ko hasi kon, ɓe fuɗɗoto tefude, ɓe lanndo fii alhaali maaɗa on. Fodde a yaltaali fii sonnaajo, goɗɗo haajaaka e ma, lanndotaako fii alhaali ma on. Sinaa tumanti ɓe yii, e ɓe ñaawa ko ɓe yii kon. Kono ko hasi kon, si woni a yalti fii sonnaajo dimo, jombugol mo, e ko hasi kon, ɓe tefay anndugol ko hombo wonu ma, ko homɓe woni famille ma on, ko honto iwruɗaa e nder leydi ndin. Woɓɓe tefa anndugol hay ko honɗum woni golle maaɗa ɗen, fii anndugol si tawi woni haqiqatan a waaway wondugol e o sonnaajo ɗo walla a waawataa. E ɗum ɗon hino waɗa. Jooni non yimɓe lanndeteeɓe ɗum ɗon ɓen kadi, ɓe confirmay, ɓe nahi miɗo anndiri o huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Mi anndiraa mo huunde kaari, huunde kaari. Hannde kadi ɓe qirro yeru ko ɓe seedi kon. Hannde kay non naaton e programme fii affaire ƴettere. Kono jooni ɗo ko wonɗen yaade e mum ko fii sukaaɓe wonɓe ƴettude sonnaaɓe wonɓe exemple wano leyɗe Porto. Ko hasi kon yimɓe no yaltude ɗo ni, e inna hino faala sonnaaɓe, ta ko sonnaaɓe wonɓe extérieur. Par exemple, Europe, ma Australie, ma ɗum Amérique. Ko hasi kon tawa hara e haaju maɓɓe on e sengo on ɗon sonnaajo wona giggol haqiqawol. Hara na giggol tigi tigi, na giggol goonga goongawol. Hara ko ɓe faala, ko fii jombindirgol e sonnaajo on, si ɓe yehi, exemple, leyɗe, hannde kadi, si Allah waɗi ɓe ñeñini ɗon haa kaydiiji ɗi waawi heɓaade, ɓe pargita. Hannde kay problème ji ɗin fuɗɗo éclatude, hawre nden fuɗɗo waɗde, ɓe serta. Si ɓe serti, sonnaajo o waawata jaɓitoyde passeport on ɗon gorko mo wonanno sabu haa heɓi passeport. O waawata mo jaɓitude. Jooni non, hadafu gorko on kanko, tawi ko fii yo o heɓu kaydi, ma ɗum fii yo yahu leyɗe Porto ko adii kon, ɗiɗi on fii yo heɓu kaydi. Jooni non, o yahi leyɗe Porto, ɓaawo nde sonnaajo o wonani mo sabu. On tuma kadi, sabu sonnaajo on ko jogii kon kaydi, wonani mo sabu haa o waawi heɓude kaydi. Jooni non, o heɓi kaydi, halas lanni. Hannde kadi, o memmina problème, ɓe haɓa, ɓe serta. Jooni non, musidɓe julɓe tedduɓe, e dewgal ngal no hatonjini tawa hara giggol no nder ton. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Jombindiri e yimɓe, yimɓe yiɗindirɓe, yiɗindirɓe jiidotooɓe. Tazawwajul waduda, al waluda, al waduda yiɗindirɓe, al waluda jiidotooɓe. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe waɗiri principe maɓɓe on giggol ngol. Ɓa piiji ɗin fof hino mahi e ngol ɗon giggol. Sabu ko ɗum addi Pullo Fuuta innude, si a amani gaño ma e fetere, o innay a sarki mo mbuka. Fii honɗum a wawata waɗande mo hay fuy ko satisfiyata mo ko waɗi o alanama giggol few. Goɗɗo si o alanama giggol ko waɗɗa o, ko waɗɗa, aray a hewtali kadi waɗa hewtude ɗon e makko kanko. Joni noon, wattangol yila e sifa ɗin ɗon piiji, hula jooma tabaraka wa ta'ala e wowlugol hunde ko tawata ɗum ɗo na gonga. Misal joni wowlugol wiya joni kañum hino faala mo yoɓe ƴettindir dewgal sunna e farilla, tawa ka haqiqa tan hakkunde makko e Allah kanko tun si o jooɗike o miijitike ka nder ɓernde makko, tawa o ala na o ɗo giggol tigi tigi o few few. Bal o faala tun fi yo yahu, so yahi haray o sansay noone, o fuɗɗo sansude noone, o fuɗɗo yaltude o ronka altude, ma ɗum o jemmoya, ma ɗum o ya noddan mo ronka jaabade, ma ɗum yani o adda do argument mo tawa taw wonay sabu kamɓe ɗiɗo ɓe haɓa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. E ɗum ɗon ko probléme jano. Ko waɗi noon o ɗo yejjitino Allah subhanahu wa ta'ala no wi ka nder Qur'ana makko, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan," o wi, "li taskunu ilayha." No jeeya e mandeji jooma tabaraka wa ta'ala nde o tagani en immorde e pittali meɗen ɗin sonnaɓe, azwajan, li taskunu ilayha, hada fon ko fiyen deeƴu e maɓɓe. En heɓu deeƴere, en heɓu ɓuttu ɓernde e maɓɓe. Ɓawto ɗum ɗon o wi, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma," waɗi hakkundeji moɗon giggol e yurmodiral. Giggol e yurmodiral. Joni noon so tawi woni goɗɗo yahi o jombi sonnajo, digi on tigi no leyɗe Porto, o jombi mo ha o gayni. Tawi hadafu makko on wona yiɗugol o ɗo sonnajo ka gonga gonga. Anniye makko on fop ko fii yo jombu o ɗo sonnajo, si on kanko o walli mo ha o hewtoyi leyɗe Porto, o walli mo ha o heɓi kaydi, o dampay mo, o yaha o jombindira e Portojo ma o jomba sonnajo go'o ko wona mo kanko, ɗum ɗo ko jamfa. Ɗum ɗo ko jamfa laaɓu ka foy. Haray ɗum ɗon non no hulɓini ka nder diina l'Islam. Goɗɗo wona yo o fijir waɗugol ɗum ɗon. Kala sonnajo mo jombata jombir mo ɓay hiɗa yiɗiri mo fii Allah. Yiɗira mo fii ko yiɗa e makko kon. Imma si ko sabu giggol ngol on non, si ko sabu labede nde yirɗa mo, yiɗira mo sabu ngari makko kin. Ma si ko sabu jawdi makko ndi yirɗa mo, yiɗira mo sabu jawdi makko ndi. Ma ɗum si ko sabu dambe makko ɗe yirɗa mo, yiɗira mo sabu dambe makko ɗen. Ma ɗum si ko sabu diina makko ka yirɗa mo, yiɗira mo sabu diina makko kan. Kono Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Tunkahul mar'atu li arba'in, fali hasabiha wa li jamaliha wa li maliha wa li diniha." Ɓe maaki, "Fadhfar bi dhati dini taribat yadaka." Suɓo jon diina kan juuɗe ma ɗen alday. Ko sabu ɗiɗo piiji nayi sonnajo jombirte. Kono non koye taw hara ko wonɗa mo yiɗude e mum kon ko hakkunde maɗa e Allah hiɗa yiɗi mo giggol laaɓungol poy, wona giggol tata a jamfoto mo woni. Naya jamfo mo. Naya innu hiɗa yiɗi mo hara ɗa fellitani hoore ma yiɗa mo. Naya innu hiɗa yiɗi mo, o walle ha yaha leyɗe Porto, walle ha heɓa kaydi, bimbi nde ñande dampa mo hay ka. Ko ɗum ɗon ɓuri bonde e ko tagaɗo waɗata. Fi honɗum non, haray a bonni ko wiyete kon hoolare nden hakkunde ma an e on ɗon. Ɗum ɗon ko goo. Ɗiɗi, a kalimo ɗum ɗo fuu, kanko himo jooɗi, himo habbi ma, fi yo onon ɗiɗo yo ƴettindir dewgal sunna e farilla, kanko himo yiɗuma giggol laaɓungol. Ko sabu ngol giggol laaɓungol ngol o yiɗuma woni sabu o dari, o daditi, o waɗi piiji ɗin fof fii no hewtiroya ka woni ton. Ko sabu ngol giggol laaɓungol ngol o joganima woni sabu o dari, o daditi, o gerdi e laamu ngun haa waawɗa heɓude kaydi ko waawɗa heɓude kon. Fii ya waaw gollude, fii ya waaw jindude, fii ya waɗu activité ji ma ɗin normal. O waɗan ma ɗum ɗo fof. Tawa an hiɗa mari anniye go'o, ko wona anniye ko oɗo jogani ma kon. Ɗum ɗo ko wiyete ko khiyana, ko jamfa. Jon non ñande feeñani kanko sonnaajo on a alanamu ngol ɗon giggol, ko yiɗirɗamu ko fii heɓugol kaydi. Yiltike yimɓe wonnoɓe arde laawol makko ngol ɓen fuu hiɓe faalano jombudemo sabu maaɗa waɗi o kali ɓen ɗon, o rejetii ɓe ɓe fow. O jaɓaali ƴettugol ɓen ɗon sabu giggol ngol o jogani maa ngol. O jaɓaali ƴettugol ɓen ɗon sabu hoolaare nde o jogani maa nde. O jaɓaali ƴettugol ɓen ɗon sabu pellital ngal o jogani maa ngal. O jaɓaali ƴettugol ɓen ɗon sabu himo ƴetti hoore makko e anniyee makko on, e ngurndan makko ɗan, e laakhara makko on, e diina lislaam makko kan, o ƴetti fow o halfin maa an. Ƴettuɗaa ɗum ɗon fijirɗaa. Ko français wiyata voleur de confiance. Anglais wiya ɗum betrayal. Janfa. Oo ɗoo holliima kañum ko laaɓi poy himo yiɗu maa giggol laaɓungol pos. A yiltike a janfike mo e muuɗum. Musidɓe julɓe tedduɓe, est-ce que oo ɗoo neɗɗo waɗoowo sifa ɗum ɗoo ɓiɗɗo goɗɗo? Est-ce que kanko si goɗɗo waɗi ɗum ɗoo ɓiɗɗo makko on welay mo? Jooni waɗen exemple, jooni gorko on inni kanko emo yiɗi o sonnaajo, kono haqiiqatan o yiɗaa mo few. Ko o faalaa ko yo oya wallu mo haa o hewtoya leyɗe Porto. So o hewti leyɗe Porto, walla mo haa o heɓa kaydi. Ñande o heɓi kaydi, hara ɓe waynondiri. Ene an si tawi woni goɗɗo waɗi ɗum ɗo ɓiɗɗo ma jiwo on, taw si ɗum ɗon walanto ma. Taw si goɗɗo waɗiri ni bandiraawo ma, taw si ɗum ɗo no wele. Si goɗɗo waɗiri ni nene maɗa, jibinɗo ma, ta baaben ma maayino, ma nene maɗa e baaben ma serti, o sonnaajo no jooɗi habbi gono jomba mo. Goɗɗo waɗi ɗum ɗo on ɗon, taw si ɗum ɗo walanto ma. Jooni noon nde wonno an a faalaka ɗum ɗo, ko no waɗanta ɗum ɗo ɓiɗɗo goɗɗo, e nene goɗɗo, e yaaye goɗɗo, e miñan goɗɗo, e jaaja goɗɗo. O ɗo sonnaajo mo wonɗa e wadde sifa ɗum ɗo, na o futtuɗo few. No woodi ka o iwi, mo mari lasli ka o iwi, mo mari mawɓe, mo mari ɓe miññiti, mo mari miññituɓe mo. Mo mari guluji yimɓe ɓaawo ton faalaaɓe mo. Wota waɗu mo huunde ko tawata ɗum ɗo a waɗay mo ñiiri bare ñawndu. An a ñaamata, goɗɗo goo ñaamata. An a faalaaka mo few. An yi'e ma on fop ko ya heɓu kaydi. Si a heɓi kaydi on waynondiri. Ɗum ɗo moƴƴana tagaaɗo waɗugol ɗum. Ko waɗi ɗum hino sabimbina traumatize sonnaajo on. Waɗa e makko sonja, waɗa e makko tampere, waɗa e makko kadi hutaare gorko moyi wo gorko moyi. Tawa alana mo confiance. Hay si ko gorko laaɓanɗo mo non jooni, gorko huloowo Allah faalaaɗo ɓe ƴettindira dewgal sunna e farilla ta ko anniyiiɗo jogagol mo joge laɓaaɗe, o jaɓata, o inna o wakkilaake. Kanko oɗa alaa ko wowlanaano mo, convincugol mo, jonnugol mo confiance e sengo giggol, o hooli mo, o jaɓani mo, oɗo yaltani mo ɗo. Isan gorko aroyɗo o hannde kadi o waawata hoolaade. Ɗum ɗo fof ko honɗum woni sabu o? Ko an. Pullo Fuuta inni o ko kendaare wootere luɓɓinta maayo. Goɗɗo yo hulu Allah, hara o waɗaali sifa ɗum ɗo. Yo yiɗir on tigi, fii mo joganiimo mo giggol goongawol, giggol haqiiqawol, giggol ngol tawata hakkunde makko kanko tun e Allah, si o jooɗike, o miijitike fii o ɗo, o tawa mo marani mo giggol. Hannde kadi si ɓe jombindiri, kala ko artoyi ɓaawo muuɗum immorde e sonnaajo on, ko bonus, ko ɓeydaare. Ko kotsi haray sonnaajo won ma waɗande. Immorde jikku makko moƴƴo on e laaɓal makko reedungal, ɓaa tun a yiɗii mo, o yiɗata lorroɗa. Kono wota ɗaɓɓir mo fii kaydi. Ɗum ko jamfa, ko lettugol on tigi, bonnugol mo avenir on, bonnugol mo ngurndan ɗan few. Bonna mo kadi anniye laaɓuɗo on. Ko waɗi ɗum ɗon no wona sabu haa tawata sonnaajo on si mo wonno capable wallitagol goɗɗo o waawa heɓude kaydi jombitoyoowo mo go'o, hara na an ɓaawo on serti ono, jombitoyoowo mo go'o, hara mo waawno wallugol on ɗon o yaha, mo waawno wallugol on ɗon o heɓa kaydi, o inay hannde kadi o wakkilaaki. Hannde kadi kala jomboowo mo, piiji ɗiɗi woni condition on. Condition arano on koye taw hara on tino himo ka woni ɗon. Condition ɗimmo on koye taw hara on tino mariri kaydi wano o mariri kaydi non. On kanko o jonnata goɗɗo kaydi. O wallata on ti kadi o yaha. Ko fii honɗum an a adike a bonni. Si tawno non hara nun an a moƴƴino e makko, onon ɗiɗo ƴettindirɗon dewgal sunna e farilla, moƴƴondirɗon, wonduɗon wondigal teddungal e laaɓal reedu e kulol Allah, no wonayno sabu haa kanko o yeeto goreeɓe makko go'o, ɓe jombaaka go'o, yo ɓe ar ka moodi makko, o walla ɓe, ɓe heɓa moodi. Tawa ko an hannde kadi woni garantiijo maɓɓe on, woni hoolaaɗo maɓɓe on, ɓe aray ka ma an, ɓe lando ma ya ɗaɓɓan ɓe moodi. Maa si ɓe heɓii mo ɓe yewtidi fii jombindirgol, ɓe na taw kaariijo. Tawa ko an sabu hoolaare ko feewuɗaa kon, sabu hoolaare nde marɗaa nden, tawa hannde kadi ko an yewtata ɓeeɗa wondema oɗo no holni ma oɗo holnaaki. Sabu moƴƴere ma nden, sabu laaɓal ma reedu ngal, sabu kulol ma Allah ngol, sabu peewal ma ngal. Kono sabu ooñaare nde waɗɗaa nden, ɗum ɗon woni sabu bonnindiriima e oɗa, bonnindiri oɗa kadi e kala gorko artoyoowo e laawol makko falaaɗo mo jombude. Woni sabu kadi kanko o goreeɓe makko ɓen wo, o ƴettay goreeɓe makko ɓen fof o dirna ɓe e neɗɗo mo tawata wonaa wonɗo ka ɓe woni ɗon, wonaa jogiiɗo kaydi. Donc, on tigi yo hulu Allah waɗugol sifa ɗiɗo piiji. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wowota goɗɗo janfo janfiɗo mo. Wala takhun man khanaka. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, la darara wala dirara fil islam. Lorrindiral alaa ka nder l'islam. Gooto kala yo hulu Allah wona ka Allah jooma tabaraka wa taala waɗi mo ɗon. A wiyaaka wota yiɗu aadenjo wonɗo leyɗe Porto. A wiyaaka ɗum. Kono non nde hiɗa yiɗan mo yo taw hara ko hakkunde maaɗa e Allah yiɗirɗaa mo, wonaa digi ko jogii kon. Ko waɗi non, ko jogii kon, hiɗa waawoya hendaade ɗum hara no newi few. Hiɗa waawa hendaade ɗum hara no jogii few, hara no newi few. Kono problème on, si woni an a feewaali, bonoyay bonna kadi yeeso. Hinaa an tun bonnanta. Bonnanoyay woɓɓe kadi yeeso. Kadi non, ko ɓuri e sattude kon fuu, ko nde sonnaajo ƴettata ɓernde muɗum nden o halfine a gorko. O inna mo yiɗirma fii Allah dewgal sunna e farilla, ƴetta ngol ɗon giggol makko fijira. Ƴetta nden ɓernde makko ɗon fijira. Ƴetta on confiance makko ɗon fijira. Fijirgol confiance makko on ko janfagol mo, yeetagol mo wondema no yiɗi mo taa no felliti yiɗaa mo. Bal enen tigiri hiɗen anndi, Rafida kamɓe hiɓe jogii ko wiyetee mariage contrat. Kono enen yimɓe Ahlu Sunna wal Jamaa, en jaɓaali ɗum few. Nde wonno hari ka aranum, ɗum no dagino, Rasulu sallallahu alaihi wasallam harmini, yeeti Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yo ɓe yeeto jama on, ɗum ɗo harmi, mariage contrat alaa hannde kadi. Jooni non, honno yeetortoɗaa sonnaajo problème alaa, min hila yiɗuma, min accu jombindiren ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum, mariage on waɗa fit. Hannde kadi, sonnaajo on fuɗɗo waɗande ma procédure fii kaydiiji maa ɗi yo yew, fii no ƴettireɗaa heɓa visa yaha, wona e ɓaawo makko ɗon e ukkugol yiite, ñoƴƴugol, e sonjugol. Ñande o ñande ko noddugol téléphone, ñande o ñande ko tampingol mo. Woɓɓe e maɓɓe, si laatike ɓe laatini yahugol leyɗe Porto ngol, ko ton ɓe bonnoyta. Woɓɓe e maɓɓe, Si woni sonnaajo on etike ronki laataade, ma retardi ko foti e fanɗude, gorko on aamata firtugol affaire dewgal ngal ɓaawo ga. Ko waɗi non, wonaa giggol fii Allah o yiɗirnoo mo. Ko giggol fii goɗɗum, ko goɗɗum woni ɓaawo muuɗum. Himo mari hadaf. Himo mari aim and objective. Himo mari target ko sutani. Si woni ɗum ɗon laataaki ko yo lannu. Hannde kadi mo waawi wonde ga Afriki, o pargita, kanko gorko on, o memmina dega, o memmina sonko. Ñande o ñande haray ɓe haɓi ka téléphone, hara ɓe seedondiraali gite gite. Tawi ko mone honɗum, ko ɓa tun gorko on no anndi laataaki yahugol makko ngol. Jooni non no gasa hara sonnaajo on etike haa o ronki, o ronku. Maana kanko nodda e ma ton, ko jooma nodda e ma ton. Si Allah windanii ma a yahay, wallahi ko kanko naɓu ma o, ko goɗɗo goo naɓu ma o, a yahay. No yaarata o a yahay. Si Allah windii tun a yahay, ɗum wonata sago gaño. A yahay few, ko gera wo ko gera a yahay. Ko wuuraa ɗo haa yaha, kono a maayata a yahaali. Ɓa tun Allah no winduno a yahay. Kono wallahi si Allah wi'i a yahata, si no faala hara ko Donald Trump naɓan ma kaydi, wi'i a ar. Allah adday ella hakkunde ɗon ko yiltata ma ronka yawde few. Hara kaydiji ɗin fof no timmi. Hara ko heddi wo ko yewgol haa naata ka o noddu ma ɗon. Ko ɗum ɗon tun heddi. Ko bonnata ɗum ɗon kon aray. On non an sa jooɗike a inni, ɓa tun a jombi o ɗo, woni hiɗa faala mo, ko fii yo naɓe leyɗe Porto. O ɗo no etaade fii ya yahu kadi, yaha fofita mariage on, bonna mariage on few. Ɓa an retardi, ko faalanoɗaa kon waawaali laatorde an no faaliranoɗaa non. An ɗa expectuno the moment a jombi mo, the next day ko ya ƴaw e avion yaha, yani Australie, ma ɗum yaha Amérique, ma ɗum yaha Belgique, ma yaha France. Ɓa tun ko ɗum ɗon wonno anniye maɗa on, si ɗum ɗon worti ko foti e fanɗude mariage on bonay. Imma serton. Ma ɗum wondon kono ko konti wondi alda. Sonnaajo on harano ɗo e Europe, ma ɗo e Amérique. O alaa haaju e gorko few, o alaa haaju e njaatigiyaagal few, o alaa affaire e gorko janano few, o yaltata few. Kono ɓa an a jombi mo, himo weltori ɗum ɗon. Every moment in time, o noddete ka téléphone fii yo yewtu, waɗon vidéo appel, yewton, fijon, jalon, ittondiron, wula. Ɓa tun ko faalanoɗaa kon worti, o nodda e laabi 10 hara ƴettaali si wonaa nde wootere. Ɓa ɗum ƴetta nde wootere, wolon ɗiɗi e tati tun nanga en go. Lan occupé, lan faala waɗde ɗum ɗo, lan nangi ni ani balansa. Taƴon yewtere nden, yaha jokka haaju ma. Tawa ɗum ɗo fuu, hinaa wondema hiɗa jokki goɗɗum, a jokka hay fus. Kono ɓa tun tawu naa giggol laaɓungol wonno ko joganiɗaa mo, ko giggol fii goɗɗum yo waɗu. Ko ɗum ɗon worti, hannde kadi lanni. Ko ɗum waɗi, musidɓe julɓe, eɗen torondiri goɗɗo yo yiɗir goɗɗo fii himo faalaa yo ɓe wondu. Yo yiɗir goɗɗo fii kaydi on lanni. Donc, ɗum ɗon non artay e problème moƴƴa. Wano wiruɗen non naane. Haray, si tawi woni goɗɗo, o jombay sonnaajo on, yo eto, o jomba mo, o jombira mo hakkunde makko e Allah. Nelaaɗo sa sallam maaki, "Khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli." Ko ɓuri moƴƴude e moɗon, ko ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure mum nde. Hakkunde maɓɓe kon immorde e jonnugol wano dépense ma ɗum e jonnugol ɓe haqqeeji ko duwa kon ɓe waɗata. Ɓe jonnata mo haqqeeji duwaaɗi ɗin hakkundeeji maɓɓe kamɓe. Jooni noon ɓe yejjitiino oo ɗoo dow ko ɓeyngu maɓɓe ni kañum kadi. Naa fii kala kanko mo Amérique, kamɓe ɓe Afrique. Ko ɓeyngu maɓɓe. Kamɓe inni ɓe faala, kamɓe okka jombi. Idan responsibility o ɗo sonnaajo woni ka daande ma kadi. O ɗo no jeyaa e ɓe Allah wi'uma ɓen, "Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum." Honne ɓe ka hoɗuɗon ɗon embere no marirɗon feere non. O hino tawa e maɓɓe. O hino tawa e sonnaaɓe ɓe Allah jooma tabaraka taala inni ya liɓan mo dépense. "Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi wa alal warithi mithlu dhalik." Liɓangol mo dépense e holtingol mo conci ko wattu. Ɗum ɗo woni ka daande ma. Ko an inniɗa faala, ko an jombi. Hay si ko Afrique wonɗa, kanko mo Amérique. Hay si an ala moyen, kanko mari moyen. Ça veut dire rien. Fi honɗum ko an inni no faala. Ko ɗum waɗi hiɗa duwa andugol responsibility ji ma ɗin. Ɗi ko duwaɗa kon jonnitude oɗo sonnaajo, immorde e haqqeji, ɗa duwa andude ɗum ɗon si yaha ukkoɗa. Tawiw tum ɓa o ko leyɗe Porto woni, min lan faala mo mi jombay. Ko honɗum haɗi awa jomba on ɗo Afrique o? O, parce que responsibility on to way. Haqqeji ɗin ɓeydoto. Et puis encore, oɗo naɓatama leyɗe Porto. Ko ɗum ɗon waɗi. Idan ko jombirɗa o to, ko fi yiɗa faala yo naɓe leyɗe Porto. Hina ɓay hiɗa mari responsabilité ma on hiɗa hatonjine jonnitugol. Hina ɗum. Anniye ma on ko fi yo naɓe. Sina ɗum ɓurɓe mo ɗi fof hino Afrique ɗon, ko ɓe serti wo, ko ɓeyano leyɗe Porto, ɓeyano Afrique. Hay jomba ɓen ɗon awa. Idan hadafuji ɗin no serti, intention ji ɗin no serti. Kono, kala min, ko mi innata ɗo, gorko fuu gorko, kala siɗa jombude sonnaajo wonɗo leyɗe Porto. Ɓay ko fi ɗum ɗo wonde yewtude ni. E to hara ɗa yiɗi mo giggol laaɓungol. Ta janfo moye. Ta janfo moye. Sa janfike mo ma ƴetti haqqe makko on, Allah nangitiroyto ɗum yawmal qiyama. Wallahi Allah nangitiroyto ɗum yawmal qiyama. Wallahi ɓayna ane ɓay wulugol ɗo ha lutta ɗo nyande go a maaye. E to hara a jokkali mbelan ma wonki. Jokku hakkunde ma e Allah on, hakkunde ma e o neɗɗo mo wonɗa jombude. So tawi ɗa andi hiɗa yiɗi mo fi dewgal sunna e farilla, ƴettu mo a haɗaka. E hoore ɗum hara ɗa andi hiɗa wawi jontude mo responsabilité ji makko ɗin fof. Fi honɗum non Allah jooma tabaraka taala no inni, "Wala tadharuha kal mu'allaqa," taw on accitirmo wa sasahum wengakun. Jomba mo accita mo ɗon. A on yitata e mbalndi, jonata mo haqqe makko mbalndi makko ni. Bala jonata mo hay dépense, parce que an a ala moyen. Kanko mo e leydi goo, an hiɗa e leydi goo. A ala moyen ko liɓirana mo dépense. A ala moyen ko sodira billet de avion yaha tawa mo hay si a okkama visa. 1500, 1600 dollars. A ala ɗin ɗon ko soda billet yaha tawoya ɓeyngu ma. Amin. Natata aljanna kala neɗɗo taƴi ɗo enɗam. Ko waɗɗa kon, ko ɗum ɗon taƴi enɗam ɗam. Ko waɗi anniye ko anniyiɗa ko wona anniye moƴƴo. On ti yo rento dey, on ti yo rento dey ko woni e wadde kon, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray miɗo yaafini, mino no mi naata e ɗo seeɗa, fiye yewto yewtere raɓɓiɗo nde. Miɗo darnude ɗo yewtere nden, miɗo mari ka yehete activité goo ko mi duwa waɗoyde. Haray ko nene gotojo moɗon, Isa Sall, mo Pita Ware ya ley miro wonɗo Arabie Saoudite ɗo, Madinatul Munawwara. Haray so tawi yewtere nden barmini goɗɗo, haray on yaafoto. Tabaraka taala, kala ka o wawi wonde e hoore leydi ndin, e ko ɗum ɗon ɓurata wawde wallude. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. No woodi woɓɓe faaleteɓe hendade numéro ji an téléphone ɗin. E si on aroyi ka page o ɗo Laawol Kisal, waylan addande message ka messenger maɓɓe ɗon ka privé ɗon. On tuma mi jaabitoto on tigi, mi naɓanay mo numéro téléphone an on ɗon, inchallahu taala. Barakallahu fikum, wassalamu aleykum.